on calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengte yewtere men wiyetende paamen pamminen wowno joɗaɗo ko Alaji Aba Sarr mo tulde Dimat ko jaaɗo Fouta en mbiyalanomo jaam artamo e jaam yewtere jokka dow miijo moon e jarnade on onon yeeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi hay caggal leydi waɗoɓe commenté ene mbaɗa hen miijoji mumen ne gadden balle mumen ne heeɗimi banggue nano ɓiyam Mouhamed Ndiyem mo ganduɗa ko minen kewno joddade ɗo banggue ñaamo ne jooɗi ɗo Mamadara mo ganduɗa ko fanniyanke ko fate politique musidɗo men ɓimen Ndiyem ko fanniyanke ko fate darugol ma en gar e ɗeɗo tobɓe ko adi foof ko wiyete ko criminalisation ko wiyete ko hono homosexuel manam debate goakati en ko toɓɓere musde mettude hewde caɗele e nder aduna he hande kala mbaɗo campagne ma waɗirde kono tabitinde nde weeɓani kayre e ɗanle ɗe ndewani lawol usude cogguji yiilade golle wona hunde weemde ko wona ɗum ko ma en garta koyde ko dialogue national kaldigal gam paamudal to banggue landaji Sénégal to banggue dawgol toɓɓere tataɓere nde ma en kal e West Africa Energy jindirgol Harouna Dia e mo ganduɗa ko Ousmane Sonko wonko haala hen ha heewi kono hewɓe hen ina cohli ɓeydade laɓɓitinede ha laaɓa ma en kaldu hen e sehil men Alassane Mbaye Thiam mo ganduɗa ko fanniyanke ko fate ɓamtare ko fate pinal aussi on keɗima jeeto makko kewɗo e Pindi TV kadi ko ganduɗo Harouna ma en kaali projet o holko yata hol fanda e makko ɗum noon caméra o ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall e joni o Baba assalamu aleykum mi salminima mi juurimama mawɗo Baba Bou Diop mi salminima juurimama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe télévision mo ganduɗa ko Pindi TV en calmini mo ganduɗa ko Mamadou Sow en calmini baba men mo ganduɗa ko Baba Alassane Mbaye Thiam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe foof en yettudeɓe no fewi wattudeɓe hakkillaji e oɗo émission mo ganduɗa ko paamen pamminen samedi kala garen ɗo mbawen kadi huccodirde e bandiraɓeɓe kamɓe ne ɓe jokka yewtere nde to banggue commentaire uji ɗi kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe Mamadou assalamu aleykum kaw Abou mi salmini juurimama fewi mi salmini kadi aussi dendagal hettiyankoɓe Pindi Média towel ngol towel e dundu Baba Adama e foof ɓe neldama duwaw ɓe ñagama duwaw ko duwaw kadi aussi jogui yimɓeɓe mi salmini kadi aussi ɓe gondimi plateau ɓe Mouhamadou Ndim e an kaw Abou technicien men aussi Djiby Dieng en calminima en juurimo musidɗo men aussi kaw Alassane Mbaye Thiam kanko aussi o salminama o juurama no fewi en ñaguimomo duwaw en neldimo duwaw kanko on jarama toɓɓere adi ni ko fate debate goakati en haala ka heewi ñandene lelo communication Abou Gaye haalino wi liiɓi huɓere nde ko gorko garɗo no jogui sac mum no waɗi sippu mum ene yaa ene leewo e Sénégal ndeɗo toɓɓere ko nde toɓɓere ɓoyde haalede gam banggue waɗirde campagne sen teskima ko ɓurno muuse en e laamu président Macky Sall wiyama hen hunde foof mawɗo leydi Amérique ari ɗo o wi min cuwataw heɓade wadde ɗum woɓɓe mbi wadde ina e ɓernde makko Macky Sall wi mami ɗo ɗo mboɗo jooɗiɗo ɗum watta e haalaji kewɗi mbaɗa hen waɗannoɓe campagne wiya ko ɓoyi heedo ko ndeɗo toɓɓere mbaɗino campagne Allah waɗi ɓe jooɗima koɓe jooɗi ko fay joni haala ka arti en keɗima Abdou Karim Gueye hum hak mi sikki yantude woɓɓe ɓe ganduɗa kamɓe no miijo ngo nde ɗum leeli ɗum waɗaka nde ɓe dañi hen sunu mawɗo no fewi Baba holko yande ma e majjum eyyi criminalisation de l'homosexualité no ɓe mbiyata ni fawde kuule kisɗe e debati gorkate en ɗo e Sénégal so Allah ne mbiya projet o leeli no fewi lawɗinede toon to assemblée nationale surtout noon e oɗo régime garɗo wonande ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen goni lamɓe ɗum waɗi ni yimɓeɓe eɗen mbiya holko saabi ha joni yimɓeɓe ne kalta haala mum nde tawno eɗen joguino yakare mawde kamɓe soɓe gaari ɗum ɗon kam koɓe gadoto ni elle uɗɗi toon to assemblée nationale ko oɗo loi mo ganduɗa ko yimɓeɓe ne mbiya holde ɗum jogori waɗede nde tawno yimɓeɓe ɓe kewi dalnirorade saaha fof ɓe mbiya wonande mbaren sese Sénégal ko ɗum leydi no ɓe mbiyata ni laïque kono pawen famde kadi ko gonga kono hande sen ƴeewi to banggue catholique walla mi wiya chrétien tan ko ɓuuri ko mbaɗi huftidinde ha e julɓe ala fof
ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ene jaɓi ko yiyetee ko debbati gorkati en 2022 élection ji territorial to baŋnge élection ji mairie ji ɗi e ko way noon ene jeeyano eɗen mbaawi wiide fit ko ene jeeyano hannde ko ɓurnoo yandinde yoga e maire ɓe ngannduɗaa taweteno koye laamu Macky Sall ko wonnunooɓe e Macky Sall ko oɗo luwama ɓe mbiyata debbati gorkati ha e seeremɓe ɓe ngannduɗaa ko mi annda mbiyam ko seeremɓe ɓe annda ko soi-disant ɓen ɓe ngannduɗaa ko kañumen mbaɗino ɗo marché ji njohii ɗo ene mbaɗi ɗo mooɓidire dente mumen mbaɗi marché ji mbaɗi seppoji mbi wonande ko ɓurnoo wonde principal to baŋnge wonande campagne en 2022 to baŋnge ɓen ɓe ngannduɗaa ko yahonnooɓe ko horo ngotan Macky Sall e wonni ɗum mumen sibu jogii ene jeeya projet ji mumen wawde hokkude goto jiguen en doole ɗo e Sénégal ɗum kam ene jeeyno en 2022 to baŋnge élection ji territorial hani élection ji législative uji ɗi yiide wonande ko ɗum ɓe jiiɗi lawɗinde à l' assemblée nationale hayso tawi Macky Sall laabi ɗiɗi e ɗum waɗa ko yiyete ko haala mawka nde Barack Obama arno ɗo e Sénégal e on mo ngannduɗaa ko Justin Trudeau premier ministre Canada nde arno Sénégal wonko haali heen Macky Sall avec fermeté no jabtirimo ni hannde o hooti caɗele ɗe o yinno wadde créé hakkunde makko e leydi Sénégal e ko way noon kanko Justin Trudeau kono bettere nde jogiɗen ko on mo ngannduɗaa hannde ko oɗo régime ha ɓuri tengtude Ousmane Sonko won yewtere ɗo waɗano nde o nodduno yoga e téléji o haalino wonde so tawi ɓe ngari ɓe keeɓi laamu ene jeeya ko ɓe gaddoto lawɗinde kam assemblée nationale ko wadde criminalisé wonande ko yiyete ko debbati gorkati en kono nde ɓe laami elle ene joyno eɓe ɓe gaddino jaɓɓaati ko on mo ngannduɗaa ko kayi woni o mo ngannduɗaa ko gooto e yanoɓe suɓgoji lefol laamu toon to leydi France biiɗo wonande ene jeeya walla ko kañum addi nawde on projet debbati gorkati en toon to ɓen ɓe ngannduɗaa ko assemblée nationale mo France ko yettuno e gueɗe gor jiguen hokkude ɗumen fodde mumen e nder leydi ndi ɗum ɗon noon waɗi en bettere minne ko ɗum ene jeeya ko haawi e ɓen ɓe ngannduɗaa hannde ko kañumen darino seeremɓe e woɗɓe pelle ko wayno société civile jamma en société civile en Sammata Jikku en ɓen waɗannoɓe seppoji ene kañumen e koye e wona seernaɓe haalannoɓe ko haalaji muusɗe téléji ɗi ɓe nanede waɓene o mo ngannduɗaa ko Aliou Salen e woɗɓe ha e o mo ngannduɗaa ko kañum woni Taybou Socé en kamɓe kala mi goto e maɓɓe fof ene jeeyano e émission ji ɓurɗi wadde faar ko yiide wonande ɓeɗo kala wotanɓe ɗumen gotanɗa ko gorjigan en wadde hannde so ari ha heeɓi ɗo sen jii tan ko seeɗa ko wayno Mamatar Gueye en Abdou Karim Gueye Hurum haake hen ko kañumen daari ene kaala mbiyeten ko wadde ɓeɗon holɗoɓe goni kono fof e wadde noon hannde eɗen mbiya ko ɓuuri ko hannde kam jujjude vraiment ko yoɓe ƴettu on projet c'est vrai que 14e législature o député ji ɗi puɗɗinoma yo gay won saaha ko nguɗo laamu ene jeeyno e yimɓe mabɓe watnoɓe porté le combat beele ma ɗum nawe projet o fuɗɗanoma mais hannde oɗo holɗo projet o yahrete beele wona ko on mo ngannduɗaa ko kay garnoɗo ɗo en haali to baŋnge wonande kañum taɓal ngal fuɗɗi wadde hen to leydi France ɗo ya holko saabi wadde ha joni on projet o yahani min kam ɗum ɗon ene haawi mawɗagu a jarama ndim mamma anani haala ka ñiŋoje pawanoɗe laamu ɓennugu ngu wonde salima lawɗinde ɗum ɗo ko ɓoyani ko kam natti wonde leydi gay naati wo hen kolla gari ene jaa ene leewa e nder wo he ha joni ɗum waɗani ko ɓeetta ko ndima haali ko bon gaddomi raw ko artude e rappel goto tan tokos c'est vrai peut être temps régime makki jeynoma e ɓurɓe salade homosexualité wonde wiide ko parani leydi ndi kadi aussi so woni ɗo ko tanke ne jooɗi kam kañum kam ne andi kam wawa wadde ɗum Ousmane Sonko en peut être mbaɗini ɗum campagne politique wonde ko so ngari ko gadoro wadde ko criminalisation homosexualité mais min no mbo yiɗi yimɓe garta seeɗa kadi e notion ngaji ɗiɗi mbasa yiɗi ɗum go il faut yimɓe ganda leydi ndi ko leydi laïque notion laïque kadi il faut yimɓe ganda kadi les homosexualité ko ɓe yimɓe kadi il y a aussi le phénomène de le droit des humains droit de l'humanité kadi kala no neɗɗo wawi sifrade aadama mo wawi ƴettude jikku mo wawi ƴettude yimɓe yo gandu ko neɗɗo maintenant noon ene waɗi ko ganduɗa ko loi waɗi pénalité ji ko ganduɗa ɗum loi ko waɗi punir
maintenant ne waɗi gueɗe ɗon ko diineji ngoni par exemple ɗi jaadani hen ɗi ɗumdinani hen ɗum noon kadi aussi wawa etta wawa wiide ƴetta considération ɗum ɗon par ce que tel diine waɗi dominé ɗo e leydi he donc tel diine ɓaade yiiɗa ɗum ɗo tan donc il faut état o wadda ɗum masalaha par ce que il faut que yimɓe gandodira c' est vrai wonko diine presque diineji fof sa ƴeewi kañum fof ɗi jaɓani homosexualité kala mbawɗi wonde hen wona ɗi julɓe ɗi wona ɗi chrétien ji ɗi wona ɗi goɗɗi ɗi mais leydi so wiyama leydi natti fawade e dow diine hay so noon ɗe wiyama nga wonde animiste o wasa wonde hay diine goto o wasa wonde julɗo o wasa wonde chrétien o wasa wonde hay nokku donc mais hattama koye leydi he o jeeya ko droit ji makko aussi e nder leydi he maintenant oɗon notion des droits de l'humanité il ne faut pas que yimɓe jejjita ɗum maintenant Sonko waɗino ɗum hutorinoma ɗum comme campagne politique kadi aussi koye politique jeeya ko promesse politique par ce que nde oɗo arɗo nde mission londe arɗo nde ko waɗi ɗum accueil ko à l'université o ganduɗa hoorema toon presque étudiant ji ɓuuri won toon gandal ɓuuri toon woni lumiére gandal mais haɗani o wi Sénégal ne waɗa toléré maintenant terme tolérance o peut être musi hewɓe par ce que pula ko furtata woni ene waɗe masalaha woni masalaha homosexualité ne waɗe masalaha bisimilla yawtu maintenant départ noon o fuɗɗorino campagne makko ko omo waɗa criminalisation maintenant sur le plan politique Ousmane Sonko et le régime Pastef aɓe mbawi waɗde ɗon sanctionné militant ji communeɓe oɗon kalano haala tawi gotirinoɓe ko siwabne ɗum ɗon ene mbawi ƴettude hen préconséquence yumma guila e law mais kadi aussi il faut que yimɓe gandina yimɓe kadi les homosexualité jeeyaɓe Sénégal maintenant so woni no sagol neɗɗo foof hay goto droit yo ɓiyum wa noon walla yo miñum wa noon walla yo bandum wa noon mais kam oto yimɓe jejjina kadi ganda kadi koɓe Sénégal ji kadi koɓe Sénégal naɓe ɓe jeeya kadi koye leydi he par ce que imagine ko welani foof woni ko mbimi ko helnande hay goto yiiɗa mais so wiyama tan par exemple miñe walla mawne walla bandere walla ɓiye wayini so wiyama o warama walla o hirsama o fiyama kaaƴe ko gonɗa jinnaɗo ko fof ko jiiɗɗa ko fof ma won ko musema heyna Allah windiranimo noon Allah sifrahimo noon mais kanko aussi cifrade noon ko wayema ko ma won no mettuma so walama criminalisé donc il faut que yimɓe mbasa yejjidde kala noɓe mbawi waade koɓe Sénégal naɓe c'est à dire que wiɗino waɗa criminalisé une chose en tant que humanisme il faut que yimɓe miccoɗo ɗum no moƴƴi joni mawɗa noon jafore yafo seeɗa maɓe ara joni mi nani ko kalɗa ko to banggue sariya wonde ko laïcité diine ɗi fof pota yeeso laamu o nande fewi ko ɗum koko ɓooyeɗen gandi ɗum joni noon mi yettaki toon mi natani toon kamɓe ɓe mbiɗɓe joni ene mbawi wadde maslaha ɗumɓe nde mbaɗa campagne nde mbete ɓe gandano leydi ndi ko laïcité woni hen ɓe mbasa ñiiɗo Macky Sall nde jaafomi koɓe ñiguino Macky Sall ko en ɓurani ɓe janggude eɓe gandi ko laïcité woni ɗo eɓe gandi kamɓe soɓe gari ɓe mbaɗata koko ɓuuri ko Macky walla ko nandi hen wadde potata ñiguir ɗum ɗum ko sabi ɓe ñiguir ɗum ɗum te mbatta effectivement ɗum no mbimi c'est à dire que kamɓe ɓe ƴetti ɗum ko campagne politique aɗa andi sa woni dans l' opposition kala ko parti pouvoir wawi wadde hay sono moƴƴi mbiyata ko moƴƴani ɓe mbiyano ɗo ene train expresso tero Sonko wiyano so tero dogui yettaka Sonko haɗi mo yettede Sonko mais ha joni mono yette Sonko Abdoulaye Wade nden waɗino saaha nden nde min goni suwaɓe nden waɗano campagne wiyatno so woni président addata ɗo henno ko robinet ganduɗa hoorema sa ƴiiri hen ma fe arat c'est à dire que ene waɗi des promesses politiques ene waɗi aussi position ngaji politique ɗi jomum ƴettat mais yimɓe ne gandi e nder koye mumen ko jomum ne haala ko kone haala tan ɓe mbiyanoma ɓe jaltu conseil supérieur de la magistrature ɓe mbaɗi no foti promesse uji ɓe mbanno ɗiɓe mbaɗani criminalisation de l'homosexualité jeeya koye toɓɓe aussi ɗe mbiya ɓe mbaɗa mais so rewi lawol mi wiyata noon watta Sénégal noon la majorité ne wawi wadde emporté waɗe kono mbaɗa andi kam soɓe mbaɗi freiner les droits de l'humanité d'accord yaafo c'est à dire que mi wiyata régime o mi wiyata homosexualité ma jaɓoy walla ma waɗoy toléré e nder régime mabɓe kamɓe maɓe jaɓ ɗum ɓe mbaɗa ɗum validé walla wona kamɓe mbaɗata ɗum waɗi validé walla ɗum validé o aroyoɓe kono kam il faut que yimɓe ganda wonno mbirumi ko hay goto yiiɗa wiide ɗum wiye ɗum hay goto yiiɗa wonde ɗum kadi hay goto yiiɗa titrade ɗum kono yo yimɓe mbaɗɗu haqqillaji wonɓeɓe kam ko yiɗɓe wonɓeɓe hay c'est ça kono ene waɗi kadi so tawi kadi en mbaɗi janggat seeɗa par ce que so tawi en mbaɗi janggat seeɗa waɗi hol wonɓe ɗum mais ko bettuɗumen au cours de la route par ce que ene waɗi sukaɓe
bon si je me rappelle certains ɗo aɗa yino yimɓe way kono hawni quoi c'est là que noon way kono jibdina noon walla ko noon mawnidide yi ha kadi mahima e mumen ko mbawɗen ɗumen tan kala ko joomum wawi subtade e fof ko il faut pas ko yimɓe jejjir tan sonde humain koɓe yimɓe ɓe jaago e leydi he koɓe citoyen sénégalais donc e mbawa wiide Sonko noon waɗino ɗum promesse c'est tout à fait normal population o walla wotanɓe mum ɓe foof enen mbawi wiidemo normalement ko an waɗno min promesse aɗa foti wadde promesse mais min komi mbiyami banggam ko yen gandu koɓe yimɓe kadi ɓe jaago e leydi he a jarama joni min mi wona on banggue jaranmi mami artema ka parɗo jinmi wi tan ko wiiɓe somin keeɓi majorité à l' assemblée nationale haade min wadde naggam o ko on gotanani min hamin daña doole on gotanama ha on dañi doole on mbaɗani ngal kuulal on mbaɗi kuule goɗɗe ittude o conseil de collectivité territorial o guitti o conseil territoire économique social environnemental ittama kala député mo jiɗɗon ittude teddugal mum o guitton ñaawi kala ministre o guitton ñaawi ko majorité hokki on ɗum majorité dokkuɗon ɗum o ko foti hokkude on ko mbino ɗon so min keeɓi mami ñaawde debate gookate o ñaawaka mi arta e ma bisimilla yandema hen ko wonata ko tenir ko gonga to banggue laïcité mo haalata o e ko way noon ko gonga yimɓe ene gandi diineji ɗi wona en gonani république islamique ɗum yimɓe fof ene gandi kono a wawa fof addude ɗo diine mbaɗa ɗo reconnaître e sénégal jabɗo ko yiyete ko l'homosexualité donc ɗum ɗon ko 1 ɗiɗaɓo enen eɗen jogui valeur aji mon valeur aji men sénégal valeur aji ɗi ganduɗa ɗum ɗo sa mimi diineji ɗi a mimi fof sénégal aɗa foti ƴettude des exemples wonko kewno kawlak ko debbata gorkade maynoɗo ubbita duppa e sehil babi ñanden en jii ko key ko sehil babi toon kam ko république ni islamique ko jimidem ko sénégal eɗen jogui ko yiyete ko no valeur fondamentaux ɗi ganduɗa neɗɗo o suusa ɗum memde sibo hande to banggue diineji ɗi ala fof mi haalata to banggue ko yiide wonande droits humain e ko way noon ɗum ɗon ma addoye ONG ji walla amnesty e ko way noon mi yiiɗa jaaha toon jimmidemo ko gonga hande yimɓe ne mbawi wadde opéré ko yiyete ko gorjigen hayso tawi ko mbiyata ko to banggue wonande wonɓe ganduɗa to banggue terɗe mumen e ko way noon hen andi hen sahaji enen eɗen jaawi ñawde neɗɗo yiide neɗɗo ene jibine taw hormonaji mumen mbaɗani répondre ha tago debbo tagui tago ko way noon tawi hormonaji mumen mbaɗani poussé ha ko way noon kono jimmi yiidemo ko yimɓe ɓe ene gandi ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen to banggue aspect financiére hande hewɓe ne ummito e wonde ɗum ɗo natoya e gorjigi en hebde kayitaji e ko way noon kono jimmi yiidemo ko hande valeur aji men ndimagu sénégal e neɗɗankagal men hokkani men yiide wonande ko yiyete ko lawɗinde ɗo gorjigi ne yaagal ɗum ɗon won impact mo waɗata ko gonga hay sa ƴeewi to banggue wonande cuuɗi dumbirɗi ɗi eko way noon wonko kewata toon ha jomumen natta hen eko way noon kono fo e waade noon sénégal wona leydi ndi ganduɗa to banggue droits humain mo mbiyata o eko way noon sénégal wona leydi jaɓodi ɗum to banggue wonande ɗum ɗon noɓe mbiyata ni les promesses politiques n'engagent à ce qui les croit impact muɗum waɗata o par ce que kala ɗo ko wonande ɓe kaalino haala to banggue teero eko way noon hay conseil supérieur de la magistrature aɗa andi impact muɗum waɗi élection ji législative ɗiɗo ɓennude no foti ɓe dañño à 54% présidentiel no foti ɓe mbaɗi perte plus de 500 000 voix donc so tawi réuni seede poɗoje ɗe mbaɗa élection ji ɗiɗo garo territorial walla élection ji présidentiel no foti koɓe mbaɗata perte enen eɗen jogui des valeurs ko gonko ɗum promesse no yiyete politique kono neɗɗo o noon en tant que neɗɗo o so tawi a haali ana foti tawede konngol ma kadi tabɓitina surtout ma noon ko ɗum haala mbatka sensible to banggue ko yiyete ko l'homosexualité mawɗo Mamadou Sow a jarama baba nde ɗo toɓɓe no gasa seetan jimmi lernude tan hokkamen seetan ko jimmi andinemo tan ko yo andu banggue diineji ɗi ko diineji mbi foof ene jogui hen droit mum comme par exemple ceehe mumen walla gollum homosexuel ubbirayi ɗo aɓe jogui hen droit eyyi joni jaafoɗa baɗam jaafoɗon ma gar toɓɓe ya joguiɗen ko eɗen jogui koɗɗo nan ɗo toɓɓe wonde no yeeso men jaafoɗon ma en gartu hen to banggue sariyankoɓe to banggue goɗɗum walla mbatten yewtere heewide to banggue ɗum toɓɓe men hannde nde ganduɗa ko kañum woni
yardetande ata e jogade kululi kaldigal paamudel fof ne wawi wonde hen ko dialogue mbaɗo won landaji ɗaminanoɗe ɗi jaata ko jahoji won ponnoɗo yaade duttima caggal ko ɗamin ɗon beele wayata no yoga e dialogue aji mbayanno ni e on saaha nde ganduɗa kaɗo haale ƴewɗe ɓe wambo ɗumen funta ɓe janggo jiɗa gollade ɗumen jim eyyi dialogue o de woni yewtere gendiri nde mataw dialogue o ko sa ƴeewi ko ɓuuri ko kam yimɓe ɓe guiri mumen fof pawi koye APR notugol mum wonande alliance pour la république APR Macky Sall e wondi mum e ko way noon hay so tawi kamɓene début o ɓe mbino koɓe notoytako joni noon en jii eɓene jasna wonande min notoyto walla ala walla eɓene mbaɗa kam koɓe mbiyata ko intermédiaire aji nana ɗon beele ɓe mbawa notoyade ko way noon en nani ministre de l' intérieur yi wonande waɗi nelaɗo mum tottiɓe guinol golle ko foti ko guinol ko foti ko yewtede ande TDR les termes de référence e ko faati e ko ganduɗa ko carton ji d' invitation ji wonande kamɓe fotɓe notade ko way noon rencontre moɓe mbaduno hakkude mabɓe société civile o ɗum ɗo foof kam en jii ko eɓene jasna min jahat walla ala kono min de koko mbinomi tan hanke heccanki ko ɗum woni haalam hannde mbimi ko oɗo dialogue national so tawi wonande ɓe tawaka ɗum janggo e jaam kala hen ko ganduɗa ɗum ɗo woni ko yewta par ce que ɓe mbi ɓe kalata koye systéme politique o wonande ƴewtade to banggue dawrugol Sénégal e ko way noon so tawi en mbi ɗum noon caɗele kewɗe nan ɗon par ce que hande caɗele to banggue parti ji politique ɗi nan ɗon wadde ɗumen financé nde nan ɗon probléme woɓe mbiyata ko chef de l'opposition rapport noɓe mbiyata ni chef de l'opposition statut chef de l'opposition parce que Amadou Ba kañum waɗi communiqué nouvelle responsabilité ma notoyo beele ko kañum woni chef de l'opposition deƴƴere mum ha waɗi hewɓe naati e guesa ba waɓe no ɓen ɓe ganduɗa hande eɗen mbawi opposant kam hande ɓurɗo mantinade ko Ceerno Alassane Sall sibu ko kañum haɓete ko kañum haalata ko kañum yaltata kañum e waɓen Bougane en e woɗɓe ko kañum en batti joni yaltude mbete hol critére uji ɗi jogaɗi walla ɗi poɗɗi yewtede ha yiye ko o woni chef de l'opposition te eɗen gandi chef de l'opposition kañumne ene jogui jobdi ene jogui ɗum ɗo fof ko foti haalede to banggue kewgol landaji ustugol majje parrainage o mum e systéme de parrainage ɗum ɗo fof ko ɗum caɗele wonno en jii déjà kamɓe ɓe ganduɗa ko woni hoorejo leydi ndi hanki o waɗi annulé wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen membre uji toon to Sénat ɗum ɗo fof ko ɗum yewtere ɗum koko abbiti wadde beele ɗum ɗo fota yewde wadde so tawi ɓe garani janggo e jaam kala ko yewta toon taaƴa soɓe jiyani hen koye mabɓe e saaha mo ganduɗa hande yimɓe mabɓe hewɓe nana e suudu dumbirdu nana e kaso beele wadde fota wonde opportunité ɓe mbawa arde ɓe kaala caɗele ɗeɓe jogui mette ɗo ɓe jogui caɗele pawaɗe landa APR ɗum ɗon ɗe beele tongue janggo e jaam so tawi clémence ne waɗa kanko hoorejo leydi ndi kankone o wooda ko woppi hen kamɓe ne wooda koɓe goppi hen so tawi noon ɓe garani janggo e jaam kala ko ƴetta hen soɓe garani ɗum kam ɓe mbawa woytanade ɗum hay goto a jarama baba Mamma miijo ma e ko haala ko juɓɓudi gondi to banggue landaji Sénégal kewgol mum temedde kewɗe to banggue parrainage o to banggue kalis batteɗo déposé o chef de l'opposition ko ɗaminiɗa oɗo dialogue ma addan leydi ndi nafoore to banggue dargol bon c'est-à-dire que tawi tan ko côté dialogue o tan kono addana leydi ndi banggue gartam banggue développement mi sikku ala on impact illa noon tawi kamɓe politicien ji hay impact goto illa noon kamɓe politicien leydi ndi kay non mais leydi ndi deeƴ par ce que leydi ndi par rapport sa ƴeewi en 2019 fay 2024 non 2023 2021 fay 2024 leydi ndi oɗo régime gonɗo ɗo e noon koɓe kadi ɓeɗo liggade walla koɓe bonni ɗo e leydi he ko leydi ndi dañani on koɓe jooɗi ko leydi ndi heɓani ɗum ɗon hay gorɗani manifeste hay manifestation goto yiira leydi mi sikku tan impact o kam kalto politicien jeehi notoyahi e nder banggue kono ɓamta leydi ndi notoyi koye banggue intérêt ji koye mumen e yakare mabɓe hay ɗum ne yimɓe ɓen koye yakare mabɓe kamɓe opposition kala hen jaaɗo yaari kono sikki ene waɗi ɗum toon gartam ɗam nde daña pour intérêt hoore muɗum mais en définitive kala opposition jaaɗo illa ko ɓuuri perdude toon ala ko omo heɓa toon mami fammini ko wiyete yoɓe tawtoye pour que so woodi ko taƴa toon walla golum kala ko wawi taƴe toon taƴete ko sur des critères
ala ko ne tajeron chef de l'opposition sene wiye ko kaari wona chef de l'opposition pour des élections présidentielles gonnoɗo candidat woni devant walla ala ko élection législative ɓurɓe hewde député holyen coalition gonnoɗo tête de liste on watte chef de l'opposition par ce que voilà ko des critères très définis donc soɓe jeehi ɓe noruyayi walla ɗumini ɗum wawa hadde andede holgon chef de l'opposition so tawi keɓe jaaɓi yewtudene maintenant pour le financement des partis politiques les partis politiques d'abord walla ustuɗo il y a des conditions ɗi ganduɗa hoorema so tawi ɓe ndewi ɗum ɓe ndewi ɗiɗon à chaque année aɓe ƴeewa kala parti ji mbaɗani remplir d'une condition ngaji ɓe guitta ɗum ils n'ont pas besoin de calog min mi wiya mboɗo yiya des partis politiques ɗi yoɗi kew par ce que sa ƴeewi waɗi parti politique waɗi ko 3 façons walla 2 façons de parti politique waɗi ko des partis politiques pour la conquête du pouvoir ɗin cosira kono ƴeewo laamu te kadi ɗum ummi ɗum woodi e mumen ene waɗi des partis politiques ko des partis pour wadde servir koye mumen meta amin keddo e nder arène politique min mbasa mayde ɗiɗon parti politique maintenant ko des critères ɗi mbatta définir par ce que jomum sa ƴeewi ngala hay kone cotisation ngaji parti ala hen luwoje récépissé e gollum donc ɗum noon ko il suffit tout simplement de prendre un décret et ɗumin maintenant le principe de parrainage woni ko mbiyunimi ko parrainage wona démocratie mi haalni ɗum guila ko ɓoyi kadi mi haaldi ɗum parrainage neɗɗo a wawa wiide ɓeeɗo ngoni wotoɓe ɓe ngoni lamminteɓe kala ko bawɗo woode ene foti wawde wonde lamɗo parrainage c'est antidémocratique maintenant sur le plan no ɓe mbirata ni on ne peut pas dire à tout le monde d'être candidat tant que ala on quorum bawɗo wonde justifié ko ɓeeɗo enen jaade makko enen dallini hannde am wawi yettade e woni niveau ji peut être par rapport aux suggestion seeɗa ene wawi wiyede peut être parrainage ne saɓori ne moƴƴi mais so wona ɗon même ko kala électeur ene wawi wonde lamminteɗo no il est éligible tout électeur est éligible heddo noon ko ene waɗi kadi aussi waji kadi goɗɗi no ɓe mbi kadi il faut mbaɗa koromni min mi sikku ko ɓurno waɗi important won gueɗe mbiyaji so tawi neɗɗo o ɓeeɗo nanayi makko o forani laamal leydi walla o forani wonde candidat woni élection ngaji par ce que mi sikku ɗum ɓuri waɗi important gujjuɗo leydi jawdi leydi baɗɗo koyno violé eyyi walla mo casier judiciaire mum laaɓani ɓen ɗi yimɓe potani wonde candidat ji ni élection présidentielle ni élection législative pour waɗe investir ni élection municipal min koye ɗiɗon critére uji ɓurmi yaadude wadde yaltinde neɗɗo on électeur wiye wonta éligible mais en dehors de cela kala électeur normalement foti wonde éligible ɗum woni parrainage o maintenant côté banggue économie to mbiyata ko le régime Pastef kamɓe gaddi un plan gaddi un programme mbi ko ni ɓe liggoto leydi yimɓe jogui mabɓe confiance lamminiɓe so tawi ɓe jeehi ha sur le plan système économique il faut que ɓe nodde opposition ara wallita veut mieux que ɓe mbaɗa démissionné ɓe joƴƴina so tawi neɗɗo a andi an ko mbiɗa ko puntirɗa yimɓe ha keɓɗa laamu ko a wawa yaade a alna ɗum gandal alna ɗum pinal mbiyatma tan ko ya joƴƴin pour min ko noon woni no jiirumi ɗum tawi min kam franchement mi sikku opposition waseɓe yaade nde ɓuri wadde important par ce que sa ƴeewi hay wiyoɓe ne jahaɓe saabu seeɗa wiyeteɓe ne guesite tawi APR ne hésite APR sono hésite c'est pour simplement mata ɓe jiiɗi ko yaade pour wadde négocier leur militant là jaltine en prison pour la réduction des comptes excès forani wonde lawol ɗum forani wonde une logique parti politique amen jaa pour intérêt ji koyamen Amadou Ba mi ara non yimɓe ko tawi ɗum woni less tawi ɗum woni less hoɗi hawtan mo ala intérêt c'est ça ko ɗum min ko intérêt politique ya fof ko wartan eyyi beele laamu ngu wona intérêt mum noddiri nodotoɓe ɓe wona intérêt mumen sali ɓen kay mata ko intérêt mum c'est ça ko ɗum mimi donc wonno natti wonde hankkadi un impact toɓe nattat wonde une rencontre mo ganduɗa hoorema c'est pour le développement du pays eyyi kono noon Mamadou yo yimɓe kap kono yo beldittu yo kalda leydi kala ko jiiɓi ɓura jiiɓade Sénégal kaldigal dawgol koko wooda tan mais jewtigal ngal holto ɓurno wonde ɓurno welde ko en 2000 à l'approche des élections dialogue bannoɗo on ɓurno wadde important kamɓe fof ɓe noori yo mais olo régime kamɓe cari mais hannde actuellement gonen ɗo mimi sikkono vraiment leydi sohlani un dialogue politique a jarama ndima on nani a faami jafoɗa hay soko ko joom goto paɗen koye Alassane Mbaye Thiam saabu paɗen koye ɗanngal PM to Burkina Faso Thomas Sankara ko waɗna toon ko
hakkunde leydi Sénégal e leydi Burkina Faso kono kadi hawno dia jindugal muɗum e mo ganduɗa kañum woni hono Ousmane Sonko koɓe kaldi ko seeɗa tan tongana en eko haala ɗo joni ko wi ko landaji ɗi potani yaade a haali joni Amadou Ba ina notoyo on winoɓe ɓe notoytako e woɗɓe waɓe noon wadde an gatta ha joni koye wiide yo yimɓe foof jaa notoyo kala hujjaji mumen mi wattanama hen ene jeeya ko ɓuuri ko wadde probléme hande systéme politique men ko bulletin unique siko sa ƴeewi élection ji so mbaɗi ɗiɗo bulletin ji ɗi ganduɗa ko ɗum gotirɗen c'est des milliards donc beele wadde bulletin unique o ɓurani ɗum ko wadde économisé ma waɗ impact to banggue leydi so nandira Mamadou hanki en jiiɓe waɓe ɗo Anta Babacar mumen kañumen ne mbi ko notoytoɓe wadde jimmiide tan notoyade yewtere nde parce que hande ko gonga gueɗe ɓe ƴetti hande leydi ndi ha joni en jiyani manifestation populaire baɗɗo kono ɗon ɗo hande yimɓe gone caɗele ƴewɓen ɓe ganduɗa ko riwaɓeɓe ɓen waɗaɓe licencié woɗɓe joguiɓe musallaji ɗi ganduɗa fayi ɗumen ko o gouvernement beele kamɓe fof soɓe ummidima on soulèvement populaire sa renaki ɗum nandat e événement ji ɗiɗon ɓe ɗum tagui mbimi wadde notoyade nde ko hunde fonde wonde Mamadou heddi ko kamɓe APR wona n'est pas question tan ɓe poti ko notoyade e wonɓe ganduɗa hande ko caɗele ɗe ganduɗa yimɓe mabɓe nana e dumbirɗe ɗi ko mbiyata ko reddition des comptes wonti joftigo e ko way noon ala ko yewtade kadi ko ñalawma mo ganduɗa waɗi ɗum initié ko neɗɗo mabɓe référence mabɓe Macky Sall ɗum ɗon tan to banggue élégance politique ene wawno fodde wonde ɓe notoyo kono ɓe mbawa waɗoyde participé janggo e jaam kala ko ƴetta toon tawi haala mabɓe nan toon koɓe mbiyata ko so tawi woodi ko ƴetta toon ko waɗani ɓe arrange ɓe calo par ce que ko ɗum yewtere tan ko consensus rewate hen waɗe conclusion on jarama to tawi le président de la république a jarama joni gane toɓɓe men tataɓe mama a jarama golle ma jooɗi peewi golle ma jooɗi peewi a jarama nanama fama taskama en mbino joni en mbino paaɗen koye toɓɓe men tataɓe tataɓe ko jillu PM Ousmane Sonko to Burkina Faso kono haala heew ko jaltugo hen ko Tama Sankara ko yiyaka hen walla haalaka hen e gueɗe goɗɗe ko rencontre jindal makko kanko Sonko e Harouna Dia heewi haala ka heewi hen no feewi kono waɗi bisɓen mo ganduɗa ko musidɗo men sel men Alassane Mbaye Thiam mo ganduɗa ko gollidiɗo makko ko jaddiɗo makko an haade Alassane yettade ndim ngal jindal e ko haala hen ko to banggue hono ko wiyete West Africa Energy usine mbaɗaɗo ɗo ko pamɗa hen eyyi mawɗabo no mbiruɗa ni West Africa Energy de ko compagnie mo ganduɗa ko to banggue wonande kuɓɓam eɗen gandi waɗi ɗum tan ko ɓiɓɓe nation ɓiɓɓe leydi ndi wonande ko kañumen dentini doole mumen goto foof waɗi jungo e jiifa yaltini ɓe mbaɗi wonande oɗo compagnie wonande West Africa Energy wawde wallude leydi Sénégal to banggue ko kuɓɓam wawde yeyde ɗum ene jeeya hen ni Sénégal hoore mum ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa ko waɓeno Harouna Dia en Ablaye Dia Séniko en ɓe kala ene jeeya hen tawi ɗum ene waɗa participé e nder temedere kala 25% e ko yetno e kuɓɓam leydi Sénégal ngaluji kewɗi ɗi ganduɗa ɓe mbaɗi hen ɗum ɗon ko ɗum fierti yiide ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ko gendi wadde golle baɗe noon heewani kam e ko yiyete ko e Afrique maintenant hande caɗele ɗe West Africa Energy jogui ha yimɓeɓe mbi jiyodiral kanko mawɗo mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko toon to Burkina Faso jillu ngu e ko way wiyami ko hunde moƴƴere no fewi heddi yimɓeɓe foof hankkadi hakkillaji mumen ketti e wonande jeyodiral kanko mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e kanko Harouna Dia mataw ɓe nawi ɗum to banggue aspect politique to ala Harouna Dia eɗen gandi ko kañum ardi ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe wonɓe to Burkina Faso ko kanko ardiɓe toon wonande ɓen ɓe ganduɗa ko ressortissant ji wonɓe toon to Burkina Faso Harouna Dia ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ko dariɗo no fewi to banggue wonande e ko yiyete ko kañum ne jeeya koye ɓen ɓe ganduɗa ko champion de l'économie mo ganduɗa ko neɗɗo gandaɗo to banggue wonande ko yiyete ko wallude leydi Sénégal e ko way noon wadde on so tawi ɓe jiwdiri c'est très normal wonande ko hunde wonde fonde wonde kadi ko ɗum gartam wonande leydi Sénégal to banggue hande caɗele ɗe ganduɗa West Africa nana jogui ɗum en ji Samuel Sarr mo ganduɗa ko kañum wonno président hande nane suudu dumbirdu
ɗum ɗon ne hol batte ɗum waɗi e ko yiyete ko e West Africa Energy c'est vrai que fuɗɗima golle mum e ko way noon kono en jii caɗele ɗe jogui wadde ɗum ɗon foof ana hani ɓe jooɗo ɓe jewtide e ko way noon beele ko yiyete ko ɓe mbawa ko yiyete ko trouver des solutions hay so tawi eɓe nawa ɗum to banggue aspect wonande ko ene jeeya hen e ngal jindiral hakkude Macky Sall e Ousmane Sonko e ko way noon kono fo e wade noon tan koye ɓiɓɓe leydi ndi tan te hande yimɓe ne gandi conflit ji ɓurɗi mawɗude e aduna yimɓeɓe battido tan ko jooɗade jewtide nandira heddi noon ko ɓen ɓe ganduɗa ko haaloɓe haalullaji ɗi ganduɗa ko ɓurtuɗi haalullaji ɗi ganduɗa kadi ko taƴoji ennam yimɓeɓe yoɓe gandu koɓe kalata par ce que kala koko jiiɗa koko gasata haalama Ablaye Wade e on ganduɗa ko Abdou Diouf yimɓe fof ene gandi haalullaji ɗiɓe kaldanno haalullaji ɓurtuɗi kono jammoɓe jiidirtu nde Ablaye Wade heeɓi laamu adi yiyoyde Coumba Déme on ganduɗa ko jinnaɗo mum Ablaye on ganduɗa ko jinnaɗo mum Abdou Diouf wadde kamɓe ɓe ganduɗa hande ko kañumen goni jaggue mawɗe ɗe yimɓeɓe so tawi ene kaala yo gandu kalata nde tawno mabɓe jiitidoro heddi noon yidirde le premier ministre Ousmane Sonko e Harouna Dia ko hunde fonde wonde par ce que Harouna Dia ko yimɓe hande mbaɗi contribué no fewi eko yiyete ko économie Sénégal to banggue oɗo West Africa Energy e ko way noon beele ɓen pota semminede balle beele ɗum wawa wonande ɓamtare leydi Sénégal Harouna Dia ye yimɓe mbasa nawde ɗum toon to banggue politique presque en 2009 ha 2012 hakkunde makko e Macky Sall nde Macky Sall heeɓi laamu hay goto yano namdi poste o jokki koye haajuji makko wadde kala régime garɗo baaɓe no Harouna Dia en ala kulli haalin a wallat jomumen ballirta ɗumen ko beele leydi ndi wawa ɓamtade tawno kañumen ko toon Allah waɗi ɗumen wadde mboɗo sikki jindiral ngal c'est très normal c'est un opérateur économique baɗɗo investir e leydi ndi wadde on yindirde ɗum e premier ministre ko hunde fonde wonde e miiɗe yiyanno a jarama ndem Alassane Mbaye Thiam salamu aleykum jam ñalli walla jam weeti jam weeti walla jam ñalli waɗi ko jam ñalli yalaw mum sikki hakkunde wonɓe noon won wiyeteɓe jam wali caggal leydi to ene wawi wonde eyyi ɗum noon a jarama no fewi ceerno Alassane jindiral mo ganduɗa kañum woni hono Harouna Dia e Ousmane Sonko ko adi foof an ina anda ɗan nde Harouna no wawi fodde foof golle mum ko adi e dande mum ko adi e oɗo central battelo ko haalte hen ko hol yiyandema hen to banggue Harouna to banggue investissement ji ɗo waɗi e jangde mum ɗowi e ko nandi hen ceerno Abou Diop gondiɗo mum ko ardi fof mi salmini Mamadou Ndeme Mamada jooɗiɗo ɗo ene darani Pindi TV mi salminine kadi kala gonɗo e dunde Baba Adama hokkeɗotoɗo Pindi TV so ɗum ɓenni mboɗo jaara on kadi noddudemi mi ara hannde mi jooɗo e mum pour jambidde toɓɓe ɗe tonguɗon ɗo ɗe Harouna min ɓoydi seydam ko guiƴam min gondi ɗo e Sénégal min gondi on puɗɗima nayi wudde ko guiƴiraɓe min nayi komin guiƴiraɓe mi wawi mi heccamo seeɗa fodde hitande bon andude holi Harouna ɗum jarani jambide ɗo sabu sa tappi hande Google hebde ganduɗa mana to Harouna rewi to banggal jangde to banggal golle fof ma yaltu jiya ɗum noon jarani eɗen jambita ɗum ene woodi tan toɓɓe seeɗa ɗe gartanmi hen komin gonduno Fouta gila komin sukaɓe mboɗo andi Harouna kala to dawri Allah ne hokkamo hen ndam ko neɗɗo demowo jangi ɓuran seeɗa riddi jihe e sammi jaaɓe woosi haako Allah resi en reeni en nde o jangi Saint Louis hawo yettiɗo foti yettede ne ɓenne ko président Léopold Sédar Senghor ittimo weedu woosiyaɓe tottimo bourse yo yawo janggoy sabu kamɓe hemno e bakkuji maɓɓe on saaha fof teskimo hen e on période ni
bamma ko yuma kon calinoma wata o yaha ko ma Senghor nani hen laamu ko gendarme ɓe guittu weedu boosiya ɗum yejjittako nde o ari France mboɗande mo jogui bourse kono bourse makko won étudiant ji goɗɗi ɗi ganduɗa ngalano bourse to daña feccane mum on wawno feccude omo nelda hen jinnama makko on wawno feccude par ce que on saaha jinnama makko mawni miñi kon fof ko sukaɓe feccat haw ronka dañde ko ñaami ɗum ko fannuji gandirmomi nde o gayni o wi ko min hayso tawi mi yeeyoytu becek min mi wonani ɗo wonani France mi wonani e Europe ɓe hewɓe ne mbaɗa ɗum daña toon debbo korɗo Allah jooɗɗa hankkadi e pii voilà kanko yo hootam nde o arti Allah waɗi o dañi ɗo liggey nde américain ɓe gadi nawdemo Casamance nde ɓe nawimo Casamance ɓen noon goƴe munen ko ittude leyɗele miskineɓe joguino ene ndema hen bukki ene ndema hen maaro ene mbaɗa hen gueɗe mawɗe ene jeeya ko luurodiri e maɓɓe o wi kanko o wawa wadde ɗum leptude miskineɓe en banque o wawa wadde ɗum e kadi hokoɓe nawrimo toon ko leydi Casamance ndi leydi ndi e hoore muɗum nde wonno taw ganduɗa mana leydi ndi boni gueɗe kewɗe naati nder ndiyam maayo ngo gueeƴ ha hande indi jogui on ɗen caɗele ene wonti lamɗam il faut ndi liggue ko kanko rokkunoɓe pinal e holno waɗirte ha lamɗam ɗam usto e leydi ndi ndi watta naftorede nde ɗum waɗa ha gasi noon ɓe jiiɗi waddemo koɓe jiiɗi waddemo ko heɓtude leyɗe miskineɓe leyɗe joolaɓe leyɗe jaaguji leyɗe manjague en o wi mi ala hen ɓe luurodiri ɓe guittimo ɓe mbi o ko révolutionnaire min garte ko ngol konngol min garte muɗum ɓe nayimo Atlanta ɓe mbimo se nayimo toon o yii ko woni toon ko en lawƴi ngani ndi ha gasi so arti nawɗemo fan kadi kutortomo saabu o woppetake gando e galo e gando foti o renede gando e lamɗo gando e galo e lamɗo surtout gando e galo bon lamɗo kam so ene wawi nawdema dow ne wawi nawdema less ene wawi fewnude ne wawi bonnude gando e galo noon so rewi lawol tan naftan ok jokko Atlanta ɓe nayimo wawi ɓe nayimo Atlanta nde ɓe nayimo toon ɓe kollimo ndema ɓe kollimo gueɗe kewɗe tubakoɓe mbi ayi jomum yomin komi ingénieur naggam kono woppimo ɗum e rema koɓe jinno waddemo ko o dañci hen haqqille mo ganduɗa momo wawa ko dartade o haɓoroɓe o andi ndeke ɓe ala ko naru ɗum yesso wona golle e numɗal ɓe gartirimo ɓe nayimo Tchad mbi joni Sénégal kam ko leydi makko so tawimo ɗo kam ko leydi Sahara en naggam tubuji naggam e naggam lagde Tchad vendu ɓurdu mawnude e nder aduna e nder aduna he nder Afrique mbimo ɗo mi yiiɗi waɗ ɗo ko bukki ɗonne kadi o yii ɗum ndundu wendude kadi subalɓe nen ɗon ko hen guuri remoɓe nen hen ko hen guuri fulɓe jawdi mumen ko hen guuri kullon ladde mum won tewal Allah ko hen guuri omo anndi ndu wendu so memama ɗum ɗo fof ko mayata au moins caɗele mum e ɓeydo hewde woni ɗon seeɗa o luurodiri e maɓɓe o wi o wawa anani ɓe mbimo kadi o ko révolutionnaire ɓe duttimo kadi e Amérique ƴewde kadi waylude kadi ngani ndi ɓe mbadde makko toon watam juunoɗe ɓe gartirimo noon Burkina ɗonne ko gootu ɓe gartirimo ɗonne ko ɗum tan o jooɗi ɗon ha 88 89 o tawi o wawa jokkodirde e ɓeeɗo te on saaha o jogui enen jobdi moƴƴiri tubu ko mbiyata salaire omo jogui galle makko koddirɗo o yoɓata omo jogui auto ji makko omo yara hen o felliti sertude e mabɓe ko fannuji seeɗa jubbanɗe seeɗa tan e gurdam makko ma garta ko yaaji bon
o Allah risi min reeni en min garmi ɗo on sa 89 mboɗo jogii thèse am doctorat d'histoire mboɗo yiɗi jangguinde wonde maître assistant d'université nden Souleymane Niang wonno recteur Souleymane Niang o tawimi ɗo omo jippi Pacha hôtel o wi kam min jiidiri o haalanimi histoire makko taw min mbayrodiri noon ko woni Burkina ko yahata ya garta ko min jiidani mbimi an kam o wi ko mbatta ɗo mbimi nde addimi ɗo minnemi ko min awi joom mi dañi ɓinguel mi tampi tubakoɓe ndi jimmi ko arde ɗo wonde o wi feere ma boni mbimi ko woni o wi maître assistant ujunnaji nogas sa min mboɗo heeɓa hasaba naggam kono mi tawi ɓeɗo tubakoɓe ko liggontomiɓe ko somi darima hooram mimi darimi golli hitande fof mboɗo daña sa fecci 199 ko watta ɗum 100 ne peccita ɗumene kadi 99 mbo daña ɗum ɗo hitande mami mbawan hoore mi nafta miskine en ɗum woni konngol makko mbimi joni ko mbatta o wi garmi ɗo ko mboɗo yeeya lamɗam mbimi lamɗam an kay wawi feere mum ma feere mum boni mbatta lamɗam o wi Burkina ala lamɗam luumoji ɗi ngala lamɗam somi soodi ɗo lamɗam mi yeehi mi ƴelat min noon kulmi Allah manmi joomiraɗo mbimi o kam ko junggode naatemu o ko liggaɗo par ce que mboɗo andi ko américain joɓannoma ko waɗaɓe junnane ko ɗo ceerugoɗi hakkude mi koye ma soodi ɗo lamɗam mboɗo dari waɗi won saladen dawa bamako ko jolni hen yeehi ko ni o felliti gollidante hoore makko ɓe koni juuti ne juuti hareji mum noon kurtu nde ha fuɗɗi darade naggam e naggam capato goto ne wonno toon nde fuɗɗi yeyde liɗɗi bon andi lamɗam kam sa ila ha ɓooya a dañi kecca liɗɗi ene yaadi sikki ɗum subalɓe ne jiiɗi ɗum liigu e lamɗam ha ɗon en jaw jaggudude eyyi o watti kadi addude e buhe gertoɗe o watti ha watti noon addude liɗɗi andi ɗum foti yaade lamɗam wona capato goto ne wonno toon ko kanmo joguino nokku o foof yiyane e makko rendina e laamu waɗaki rendinimo e laamu ala ko waɗani ɓe pini subaka nokkuyel makko to wonno e wagadu ɓe ngari ɓe keli ɗum ɓe pusi ɓe beddi ladde ɗum hewɓe ganda on fan nden noon eggo hoɗo e ladde wayno gimmoɗa Dakar joni koɗoya ganduɗa mana hedde caggal hedde ɓokilaji hedde ɓokilaji min awtuma toon ɓuuri yawde eyyi ɓokilaji rewɓe sorannoɓe makko bunaɓe sorannoɓe makko lamɗam enen jeeyoye e luumoji ɓe ɓen mbi hoy sayo kalana capato noon joguino ko gueɗe mawɗe doole ɗo gandi capato libanais bon libanais ko libanais bon ɓe mbi minan oɗo ko mbaɗɗon ɗum ko hay sa hokkimi ɗo maire a waɗi ɗum min cohlani ɓe gabboyimo ɓokilaji eɓe coode lamɗam koye buna makko wallahi wayi noon yaari noon ha ɓooy o ñawde maɓɓe capato e laamu ngu o liɓi ɓe ɓe dokkimo kaalis kewɗo kaalis o yi noon ñaworde jooɗimo duuɓi 3 4 nani dey hawo horfine leydi hawo yani ha laaɓi kono o liɓiɓe ala to ɓe jahani ha cour africaine la justice Abidjan ɓe mbaɗimo remboursé kalis ha kalis o ha timmi o wi o yaafima kalis o yaafima mi wawa haalde ɗo monta mum wiyete komi kangaɗo mi yaafima sabu Allah en waɗum o yaafi laamu o yaafi ko heɓno e laamu ngu e ko capato ko tottunomo dommage intérêt carte fof o wi mi yaafima a faami o fuɗɗiti omo sippiri ha Allah yettinimo ɗo yettino ɗum ko raɓɓiɗinade seeɗa gandu tan ɗo jaafoɗa yewta ne weeli ne gassa ɗo mande yetto kala joom haqqille keɗiɗo andi o ko goo ligganaɗe howamuji na ligga leyɗele muɗum sen garte ko saabi caɗele ɗe ko West Africa énergie mo waɗi o holno jiwɗa wiyoɓe kanko e Sonko e potani yiidirde walla potani haaldude galle mo darni o
West Africa énergie ono kuɓɓam énergie koko wurnata ko ɗum jogui aduna o so tawi koto nangue itta so tawi koto pétrole itta so tawi koto ndiyam itta so tawi koto hendu itta ko ɗum woni énergie éolienne fossile solaire e ko way noon ɗum ɗo hande so ala aduna yahata lone ma ɗe a yiyata machine ngaji ɗi kuɓɓata auto ji ɗi jaata en jottima e nokku il faut ɗum yotto bon ɗum ɗon kala leydi jogui ndimagu hoore muɗum ndi rimɗi kala leydi ndi ala kuɓɓam ha timmi koni jiimandi aɗa wawi joga ɗumen noon kadi kada tawa jeeya par ce que tawa a ala gandal mum a wawa ɗum fewnude aɗa jogui leydi eɗen jogui nangue eɗen jogui hendu eɗen jogui ndiyam eɗen jogui fossile woni pétrole en gaz en kono en ngala hande kaɓirɗe bawɗe rende ɗum nanga ɗum kutoroɗen ɗum woni d'abord koye juuɗe joom doolen ɓe e tubakoɓe ɗum c'est un fait ko tubako mbiyata enen mbiyata technologie ngala maîtrise technologie o ɗum yo neɗɗo andu ɗum ko haadi kamɓe jogui kamɓe garata pewne kamɓe noon soɓe ngari ɓe garata e mbaara saabu Allah so pewna yoɓat ko duuɓi e contrat ji e carte donc ɗum ɗon ha jofti noon ɓiɓɓe leydi hay so tawi mbawa fewnode machine aji ɗi ɓe gadda ɓe nanga nangue ngue mbaɗa table uji mbaɗa ɓe nanga hennu ndu ndu dumbe ndu ɓumne walla ndu wulne ndu naftore par ce que machine kala ko jiiɗa hendude hen bon ɗum ɗon noon kono ɓe joguima d'abord miijo wiide mbaɗen galle mo ganduɗa mone wawi wallidde leydi ndi e wawa heɓde ndimangu men won banggue ɗum woni miijo ngo ko kanko addi ɗum waddi kadi o wi omo wawno joni yewi tubakoɓe woni joom jawɗele kono wi ko mi fuɗɗoro jibinande leydi ndi woni ɓe kalɗon ɗo ɓe jajaɓe ɗiɗon hen kanko e goɗɗo seni ko Abdoulaye Jeni ko Ndiaye goto ne hen Thiar Saro goto ne hen Baba Hawne goto ne hen e joguiɓe kuɓɓam leydi Sénégal woni Sénélec ɓe ndendi miijo ko kanko waɗi projet o hoore ha laasi omo namdo noon neɗɗo wawata andude foof Abou Dia ceerno jiiɓe ko spécial ɗum hokkam hen projet binda moni fof waɗi en ceede mum ko heddi ko ɓe dogi e joom jawɗele hay so aɗa jogui jawdi ma projet bandani alay so jondira e banque uji ɗum ko goho alay saago leydi ɗo jiiɗa wadde ɗo pamodira e laamu mum alay saago laamu nenayi leydi aɗa wadde ko il faut pamodira omo wawno wiide gaare ƴeewo e leydi gondi jehen Nigéria jehen Éthiopie walla Burkina ɗo won ɗo walla Burkina to won ɗo to ne waɗi toon gueɗe kewɗe a nani de walla leyɗele tubakoɓe waɗo investir EDF France walla ganduɗa mana énergie Angleterre omo wawi joom jawdi kala ɗo putuɗa bafal haaɗi indi laaɓi ɓe udditanta lawol les investisseurs ala caliɗo ɗum de mais o wi mbaɗen ɓe jibina ɗen ɗo kamɓe fo nene ɓe jogui ko kayitaji leydi ndi hay goto mi tirani ne jogui kayit leydi gondi duuɓo woni Burkina ko wonɗo fof jogui kayit Sénégal eko gandumi de ɓe jaɓi miijo ko ɓe darni on galle milliard uji ɗi kam aɗa fof ne gandi ɓe 330 milliards ɓe ɓe 400 milliards temedde nayyi milliard walla temedde tati pawɗo walla temedde tati temedde ɗiɗi e capanɗe temedde gakku 300 je crois 320 ou 350 milliards par ce que aɗa andi ɓeydoto bon mboɗo andi kam yettima 300 milliards ɗum wona hunde famarde mbuɗu laamu e gandalam selani selbani yeytoɗum
sabu ko ɗum jeyi nde o ari ɗo nde waaji ɓeeɗo Allah rokki ɗum laamu wonɓe ɗo hannde ɓe Allah rokkiɓe laamu yiɓe gootaniɓe ko ɓuri heewde Sénégal sa yiɓe jooɗi o ko ɓuri heewde wootaniɓe leydi ɗiɗi wiye ko wiyete démocratie démocratie konngol immigo grec ɓooyɗo firti ko pouvoir du peuple pour le peuple et par le peuple ko leydi suɓoto ko leydi waɗata ko leydi ittata ko ɗum woni démocratie demos kratos ko konngol wiyete grec ancien a faami donc no wayi waade fof ene moƴƴi moƴƴaani hannde aduna ko heen yahata firtaani kamɓe ƴewri ɗum par ce que enen ne hade ɗum ɗo arde eɗen jogii mawɓe men ceerno souleymani bal yimɓe fof ne nganndi waawi jumnaade e ɗum en 1776 nde alomeɓe ƴetti Fuuta o darnii ɗum won gouvernance no laamorte wata haaɗi suudu woto wata haaɗi joom laafo gooto moƴƴa ene waɗi lonne non kala o suɓii geɗe kala moɗum timmini ene waawi suɓeede wona a gardiiɗo jaafuɗo Alassane ɗo gonɗa ɗo mbiɗa tajjamo no feewi kono artude yoga yimɓe wiyooɓe o fotani yiidirde e makko walla soyde e makko o yiɗi ko fatude e maɓɓe walla ha saabu nangga mo ɓe mbiya ala ene wawi so yiide e makko on wawi wadde beldal saabu han ko jakkowo no ñowtirno e no wondino e Macky Sall on wawi wadde feere ha beldital woodoya an hol yiyande ma ɗin haalde justement donc galle darnama min hooram cikkatnomi galle o laamu jangu ngu ene wawi taw wonko ene moggini hen mi meeɗi namdademo ɗum o wi laamu ngu gila ɓenne ɗo de o wi mbuɗu maɓɓe selani to ɗum noon ko hakkunam tan min tan e makko oɗo sarta sirru mbimi waɗi mi rassuré o wi ko namdeɗa mbimi par ce que hay goto anda janggo ko mbiyata ko laamu yahat kono peuple o heddo no yimɓeɓe jaggoya joni ni ina loskite taw wiye won mbuɗuɗe ɓe ñolno e banque walla ko wanan ko laaɓani mi tinani Allah dandi ɗum waɗi nde o ari ɗo nde ɗo noon est ce que kanko namdi wona ngolɗo lawol de eyyi lawolnol ɓe jiidiri ko on wi ene yiiɗi yiidudemo par ce que on saaha dartini golle gonnoɗo ɗe poɓɓe leydi ndi wona kamɓe tan hayma hanno ɗo ngundu ɓe dartini ko lawol wona lawol ko noon ɓe gardi ko noon ɓe jiiri alay saabu galle darnaɗo poto dani o yiida joomumen ɗo ardi mi anda koɗo ɓe joddima nde ɓe joddi moɗo yakori peemo namdima ko yinno namdade e fewde e galle o mi sikki o famni ɗum ko yinno famde e ko yinno andude e galle o mi sikki ɗon ɓe lurodirano par ce que ɓe waɗino coow tan yaltanno sa yiɓe lurodirani ene gasa o holli ɗum ko hollaaɓi golle ɗen onne kam ne yii ko hollaaɓi golle ɗe dartine walla ko nandi hen eyyi bon ene gasa nde on yii ko hollaaɓi ko sikketeno walla ko ɗaminano no wawi tawi tawaka hen golle dartima o wayi ɗumen an ko on jogui mbawka ko woni lamɗo o wayi ɗum galle o haali ko dartere accu gallo ɓen ko ɗum ɗo ɗum ɗo mbaddunomi e ɓe so kuɓam ɗam dartima ɗam darima no feewi so laamu ngu waawi yoɓande yimɓe ɓe ko wiyete subvention temedere fof laamu ngu yoɓat ɗum hen buuɗ ɗiɗi walla buuɗ tati ɗum sah ko yeeyete yimɓe ɓe ko Abou Diop ɓen e woɓɓe sosoɓe nanɗo o kalɗo ɗo ɗo hoybay mumen yoɓde facture mum tiiɗat aɗa yoɓanno facture ma électricité ujunere watti yoɓde temedde jeeɗiɗi mi sikkine nafa mais ɗum ɗuɗanami Abou Gaye ɗo mbimi noon ko capanɗe jeetati ujunere min keɓanno ɗo min batti hebde capannayyi ha capanɗe joyyi ha capantati hen sahaji eɗen jetta Allah Allah ne wawi taw ko ɗum hayso yo yaw yeeso tan yo us ɗum ne hen ko ɗum wadduno ɗum ɓe jinno haalduno e laamu ɓennungu o yettin ɗum ɓeeɗo ɗum kam ko sosoɓe ganduɗa mana ɗum ɗo munen ene waɗi korto korto anani paɗe ɗe ne ɗumini ni ko heddi ko noon galleji mawɗi guurɗi hen liggotoɓe ɗum ene yaawi libde une entreprise kono énergie garɗo gollude
e miijo ɓeeɗo kanumen ne ngaratnde ko kaalatnoo ko mi sikki kaalanaaɗo ɗum yii ɗum waawata salaade mi sikki ɗum wonnoo jonde nde paamodiri mi sikki tawaaka sikki no mbi juulata o ɗum ɗen ni jooni oɗo immiima waɗaama invité ene teddiniree on kaali ɗum ɗo nde denɗi jooɗii ɗo nde min kaali eyi e darnude ngannduɗaa mana mantogal Thomas Sankara voilà Thomas Sankara on jaaboyiima wonde jaaboyimi tinaani Haruna nulde makko yiɗi jooɗaade makko mi tinaani ko on wi somi gayni ko mbaɗanmi ko mboɗi yiɗi jooɗaade e ɓiɓɓe Sénégal wonɓe ɗo jogiiɗo e laamu fof ne waɗa ɗum Abdoulaye Wade on sande toon jooɗi e makko isu makko Abdoulaye Wade ko goɗɗum ɓe naatini juuɗe seeɗa bon mais ala tan no ngarten seeɗa ma ngartan ñande wonde spécial ko mbatta ko voilà sabu sa woɗɗoyi jooni eyi on wini ɗi jodde maɓɓe kanko Sénégal la wurɓe toon ɓe ko kanko gardini suɓaaki hoore makko kanko gardini neɗɗo noon so ardinama tan tawan wonko yiya e muɗum ne nafta yimɓe mi heeɓi hen haqiqa kala garɗo toon omo heewi tongtude ɗum ha jooɗo walla jiɗɗo ɗannade walla ha yawta jiɗɗo ɓennude walla jiɗɗo ɗannade junngo makko ne heen o waɗirani ɗum for woyyode o waɗiri ɗumene tan ko ɗo no rewi mais aɗa rawa e nokku noon jejjita ubba laawol laawol ngol pusa ɗum ngubbangol hangol bona walla mbaɗani perguite bref donc ɓe jooɗima ɗon hewɓe jiiti koye munen gardinimo alors hay ɓe gardinimo oɗo arini yiɗi yidde e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe on wawno hokkude gantu ala mi sellani walla min mboɗo yaha to mboɗo yahaka ko mi jima haajuji walla mi haal yideta e maɗa yeeso mabɓe walla eyi ɗum ko hakkude o haalanta ɗum e kamɓe o haalanta ɗum nafowaji kono nde wonno ko aada Abdoulaye Wade noon ɓe mbaɗi ari to Macky Sall ko noon wayi et cetera et cetera joni noon o yimi jaɓi ko logique so ardinama hunde so yimɓe ngari ko an hokkete konngol on wawno lomtinde o yo goɗɗo haal kono so lomtini kadi saɗa yimɓe so yimɓe gardinima o joto mbiya ɗum noon ok mbaɗe holi kaalowo yimɓe fof nde mbi ko an mboɗo yaako ɗum noon foti yaarude a ƴeat tan konngol o ƴetti konngol haala kaɗo wayi fof min kam gittumi hen ko wowlandu wotu on ɗum adundu pele pele révolutionné la politique on usage waɗi révolutionné politique Sénégal révolutionné la politique Sénégal yimɓe noon yo ngandu ndu wowlandu ngol konngol révolutionné wona pulaar wona wolof ko ɗum français révolutionné révolutionnaire révolution fof enɗam ɗaɗol ngol ko gotum way kono mbiyata ono wiyatano nagge holsere eyi holsere eyi ɗum ɗo fof ko ɗon yimmi walla ɓokki ɓohe ɓoggowo ɓoggude fof famille o ko goto immi koye ɓokki he ko haala ko noon wayi bon ɗon noon woni yimɓe ɓe min e famamuyam ko paamani révolution e fannumo haaliri o peut-être koto banggue politique kayne laaɓi wona to banggue industriel wawi wonde révolution e kamɓe ko mbatta ɗo galle woɓe darino ko révolution industriel a nani de ko yottade nokku adda hen miijoji adda hen sippiru nawna ɗum yeeso on woni aniya mbaɗowo révolution ene wawi noon yaha ɓoye jatira caggal walla pourɗa e leydi donc révolutionné o ko ɗum woni miijo ngo ɗeɓi yaadude ko e transformé woni waylude yewtude way Voilà. an ganti transformé transformation donc pour min ene laaɓimi ko ngandumi Haruna e te kala ganduɗo par ce que Haruna waɗa ɗum ene minen min goni militaji peyayi ko ɓooyi
ɗin kelmuji hamin dippi en no feewi ɗum firti tan ko kanko révolutionnaire politique o to ɗum noon adata ko sippiru bon mataw waji wi ɗumen gacca gacca ko sippiru o sippira neɗɗo wawi ɗo sippiraka o sippirama ɗo wayi wade fof ɓe keeɓi laamu ko ɗum woni o waɗi révolutionnaire politique sénégal e to banggue makko Alassane Mbaye Thiam jaafoɗami mboɗo andi ka cofɗo kono saha o gasi kono noon yewtere gassa saabu ken artoɓe hen lawol ngol Allah jarama ko laɓitinɗa ɗo en mbaddino jewte kewɗe ɗo ko adi en mbaddi jewte kewɗe RTS to banggue pinal kono ma en garta ngol ɗo lawol sala lamɗo jaaɓi ɗum noon mataw gasi ha laaɓi yettude bandiraɓe jannadeɓe Mouhamed Ndim Mamadou e Alassane Thiam yewtere men pamminen Sonko ngakki hen ko banggam ga ko Abbas ɗowanno so tawi ko fewi hen ko Allah weela wi yo wayni wayno wayni Allah jaama nanama famama mo kala yiyande mum ko ɗo katten ha paminen goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi